E ɗaɓe fulɓe. E mbimi moy nden leydi men ndi. E koni likkoɗen leydi men ndi. E sabu ko ngeeru laamotako. Ɓe anndanno ko hoko Tabital Pulaagu yahata. E kala ko neɗɗo woni, yo wonir Allah. Te ngannden fof no waawo haa heede e barke. Barke alaa baawɗo. Ɓeni ko suttini accini addi haala, ala ko tongi gere si bontondirama. Ndaare Fulɓe TV. Fulɓe TV ko télévision mo annduɗa, kala ko annduɗa pular no e mum, hara himo ton. Waɗe subscribe joni joni, Fulɓe TV no weli ha. Assalamu aleykum, musidɓe ndaarooɓe men fewndo ɗo Fulɓe TV. Ko min Kadijatu Diallo arani on ɗo hannde. Hannde noon, goonga ko wiyetee ko meɗen keɓi ɗo koɗo mawɗo mo annduɗaa mo fuɗɗarde Fulɓe TV. Si waɗi min yewtida e makko heɓan ko ɓeydi toron, ko addanta on ɓeydaare. Jokke min tan e Fulɓe TV, haray min hiwri ko on fof. Mi watta e huunde sina mi acca o hiwro jama on. Ko yetta sojo noon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi salminima Kadijatu Diallo. Mi salmini kala pullo biyo mbimi e mbimami. Mi salmini jogiɗo machine-aji ɗi mawɗo Diallo. Mi salmini fof kala biyo mbimi. Bo Gambia o ɗo ha Afrique Central, mi salmini fof. En nani ɗon ko on wiyete Omar Demba Sow. Demba Sow. Omar Demba Sow. Min neeɓi nande innde ma ko hannde hewtuɗa Fulɓe TV. Ko ɗum maranɗa min hannde noon ko tawata min waaway janngude e junngo ma? Eyi, na heewi. Won tan Fulɓe mbii fuɗɗoode koko jalni. Kono en keɓat ballal Allah haa ɓeyda yaaj. Ko goonga. Sabu mbiɗen heppere sina okkira tan heege warat dooñorgal. Sabu wonaa ko heppi. Ko noon tigi. E ko ñaagotoɗen Allah tan, yo Allah ɓamtu ɗemngal ngal haa ngal yaha yeeso. Ko noon tigi. Ko ɗum ñaagimi Allah. Sabu leñol ngol wonaa leñol hannde. Ko leñol hanki, ko leñol ɓooyngol. Mi waɗiino en audio sah. Leñol Fulɓe no ardi, haa no ɓe naatiri ɗe leyɗe men fof. Miɗo ɗum jokki. Hannde noon Fulɓe TV kon ɓe wawata ndaarooɓe ɓen ɗon ma heɗotooɓe ɗon ɓen kon ɗum ɓe jannginta ɓe hannde. Kon taarika wonɗe e rewde e mum ka, ɓe jogani men yewtere spécial. Mi ittata en seeɗa tan, comme ko Fulɓe TV. Mi jumbat en seeɗa tan, mi arana ɓe no ngarduɗen. Yo ɗi naate tan e yewtere nde. Eyi. Anndi goonga ɓe leer daraaki no habbi. Daraaki no habbi. Anndi naata e mburan ɗum tan. Mo ngo, toujours ko mi mbiyat ɗo, enen ɗemngal men ngal, ko enen mbaasi ngal toppito, kono ko ɗemngal ɓooyngal. E ko tunduuji ɗi repecci en, kono enen nanndi jettooje, enen nanndi fof, aadaaji fof enen nanndi. Hay ñaraaɗe men, kana ɓeyduɗo en walla ustuɗo en, kono fof ko en gootum. Mi yewtidino e waaji goɗɗo. Ila ɗo haa ka pullo woni fof. Haa ɗo pullo woni. Mbi ɗum Fulɓe ko leñol ɓooyngol kamngol hecci Arab. O wi hi mbi ɗum eey. Mbi ɗum Arab ko e Nelaaɗo yalti. Won noon ɗemngal ngal paranaama ko juuti, ngal yaltaani. Ujunnaaje, ujunnaaje. Haa he Nelaaɗo. Kono Pulaar o mbo haaleteno jamaanu Annabillaahi Muusaa. Tam wondi e biyeteeɗo Jeeri Isrin, he on noon peccorɗen. Annabillaahi Muusaa hakkunde mum e Eesaa ko 1000 ndunngu. Hakkunde Eesaa e Nelaaɗo ko 545 ndunngu, si mi juumaani. Nden ɗemngal men ngal waajanaama ko ɓooyi. Sabu enen Fulɓe en laamiima Ijip duuɓi 400, Firawna o fuɗɗi ar. Eyi. Ko noon lanɗo ɗon wiyetee noon? Kamen kala baɗaaɗo laamu, ko wiyetee firanaama wune. Ɗum watta wiya Fir'awna, kono ko firanaama wune. Mi sikki Fulɓe heewɓe ɓe nganndi ko wune woni. Walla o fiilanaama wune. Kono hatta laɓɓina, ɓa menen fof, ko men Fulɓe ɓe nanata Pular. Eyi, wune kam, na waawi won e lefol, ko mbiyeten ko lefol. Kaari fiilanaama hannde lefol pour woni laamɗo. Batake. E batake. Ɗoon Fulɓe e jeeri Isrin ko e oon peccorɗen nde o arno nde o tawi Fulɓe ɓe mbari ngaari ndi. O wi on potaano ndi war. On peccoyto, on ngonoyat gootum, kono yaawata. Allah walli en jooni noon eɗen ngona gootum. Eɗen ngona gootum. Sabu dente no immo tan. E yo, ɗe immo tan. Wowla fii ngoota, eyi, ngoota, hay Cameroon sa woni Pullo a yahi to mum, no heewi Fulɓe. Si ɓe njiida yaada e leñol goɗngol woni Bamu walla Baza, Fulɓe ɓe, ɓe ngontaama haaldu. Kamen ko yaa won Pullo, ɗahe mumen yaada. Te Fulɓe. Ɓe wi noon kadi yiɗugol leñol mum, na añol leñol. Hay yiɗde kono noon yedde goɗɗo yo faarorno ko woni. Gasi. Na hersi, ko ya faaror. Eyi, ɗum noon nande na heewi e o jamaanu jooni. Min toujours mi sukkata yimɓe mbiya ɓe kersat haalde Pulaar. Mi waasde anndu. Sabu enen ɗemngal men ngal tan joopoto huunde a yettinaani. Ngannda ko kaari ko nanngam hebbi haal. Ɗo dulaare wootere luɓiɗen. O neɗɗo, o Allah. Si ɗuuɗi noon, a wiyat ɓe yimɓe, kono a waawaa wi ɓe allaaji. A waawaa wi o yimɓe. Ɗum taki ɗemngal ngal, ngal foti toppite, njanngen ngal, paamen ngal, mbaawen ngal faarnor. Ko noon, hono ɗum waawata wonirde? Ɓa a goonga ko wiiɗa kan e nder yewtere ma, Pullo fof ko Pullo, ko senndir tan ko diiwe ɗen. Eyi. A jooɗoɗi e Jolfuɓe, watta haalude haala maɓɓe, sikka ko Pular. A jooɗoɗi e Seɓɓe, watta haalude ukka hen haala maɓɓe, sikka ko haala Pular, hara a acci haala maɓɓe. Haala maaka. Eyi. E anndi ko taki mbimi hoɗooji ɗi. Fuuta ko ɗi tati. Fuuta Jalo, Fuuta Maasina, Fuuta Tooro. Ko noon tuma ko Tekuru wiyeteno. Ko Koli Teŋella wecci innde nde wini Fuuta Tooro. Ko Fuuta Jalo. Fuuta Maasina. Maasina, ɗum ko Mali. E Fuuta Tooro ɗo Fuuta Tooro Senegal. Eyi. Sabu enen ɗo hay sa laari enen ɗo. Alaa leñol dañgol ɗo ko wiyetee dulaare kaari, kono en ɗen njogii Fuladu. Ko ɓaŋri koɗo haa naatoy Gine Bisaawo ko Fuladu. Taaroy ɗon haa ɗo e naati Gine. Nden noon toppitoɗen on Fuladu haa mbaawen won Fulɓe. Ko hoɗooji, ko mbiimaami ko hoɗooji pecci en. Ɓe, sabu enen ɗo ɗen njogii leƴƴi 27 ko nganndanɗaa fof ko mbiimi kono ɗi ceerti. Ko goonga. Ɗen dañi 42 yettoode e nder men. Kono ɗen jettooje fof ko 42. E 42. A wolonay en seeɗa. E ɗin mi aroyat toon. Seeɗa. Ɓa ko mbeɗa anndi minen. Kono jettooje ɗe nganndanɗaa ko ɗen puɗi jettooje Fulɓe ɗe. Ba woni afo Fulɓe. Nden idi. Jallo woni diine Fulɓe. Bari woni laamɗo Fulɓe. Bari haa ba toon heewi. Eyi. Minen jettooje amen so en ko heewi en ko e Ba e Bari yalti. Ɗum taki minen ndenɗotira. Jallo sa yi wiyetaake Jallo Pullo. Ko gaawɗo en o pour ta o yejjite ɓe mbi Jallo Jeeri. Jallo Jeeri. Kono a nanat Bah Pullo, Soh Pullo, Dem Pullo, Dikko Pullo. Anndi heewɓe nganndaa Dikko ko Pullo. Pullo na yettee Dikko. Ɗen njettee Baal, ɗen njettee Maal, ɗen njettee Yal, ɗen njettee Si, ɗen njettee Buso, ɗen njettee Yook. Ɗen keewi jettooje. Saabali. Saabali. Baro. Baro. Njaay. Joob. Joob. Ñaŋ. Ñaŋ noon he Bah yalti. Ñaŋ Baalo. Salla yalti e Jallo. Mbaalo noon? Mbaalo ko e Bah yalti. Buso, ɗenne ɗe ɗumanini, ɗenne ko e Fulɓe. Li, la, ɗen fof ko jettooje Fulɓe. Ɗum ko hedde, ko lintuɗaa ɗo ko hedde Guinée, Gambie e Sénégal. Si ari hedde Cameroun, Niger en, ɓen hiɗa anndi yettooje maɓɓe? Ɓe jogii Ayijo. Ɓe jogii Ayijo. Min, mi meeɗi heɓ audio mbo Aminata Ayijo, woni Kodda Amadou Ayijo, pullo idiiɗo o laamu e Afrik. Mo jibinaa 24 August 1924, ñalngu aralba na hawriti e toɓo heewngo, saare wiyeteende Masawo. E nder leydi? Cameroun, woɗɗaani wuro laamorgo mumen ngo ɓe mbiyata Garwa. Ɗum e ɓiɗɗo mum idii mi heɓ on audio. On Jawara mbo ɗum heccunoo lebbi tati. On woni pullo idiiɗo o laamu, 1st of January 1960. So, kono mi waɗi fayre ɗo en woɗɗaade e yewtere nden. Ko ɓe wolana en, an woni hombo? Honto jibinaɗaa? Honto jooɗiɗaa? Ko ɗum ɓurata welnude e yewtere nden. Min, miɗo wiyee Omar Demba Sow. Baaba am ko Demba, neenam ko Sira Diallo. Miɗo jibinaa Mamuda Opa Ñoomi, North Bank. Kono miɗo e leydi Gambia ɗo. Kono nden noon miɗo jooɗii ɗo Daaru Busumbala, Kombo North. Ok. Hiɗa golla affaire wowlugol taarihaaji Fulɓe? Eyi. No e ƴiiƴam ma dal? Eyi, ko nde wonnoo ko huunde nde njiɗmi. Miɗo in lebita no bete, no bete, no bete. Ko in haajam no bete. Ok. Ko gila hodde tuma fuɗɗiɗaa ɗum, gila ka paykun? Honno? A yahuno janngugol école, ka a naataano école, ka ko daara yahuɗaa? Mi waɗi arab, mi janngini arab duuɓi 6, 1989 ngaccumi janngingol arab. Waɗmi hosul noon. Haa ya 2000 woni ko artumi. Kono ɗum kam waɗde Waɗɗaa hosul, a yehi honto e honto? Mi waɗi Tunis, mi waɗi Morocco. Woni Mauritanie e Algérie kadi. Goonga ko wiyetee kon ko arsike ma woni toon. Ko ɓe teppere nde hewta toon. Ɓe wi'i, "Ay, mawɗo no yaha." Inna mawɗo puyɗo. Ma o wola langue, inna, "He, o mawɗo noon hannde." O mawɗo meeɗi wonde suka. Suka. Onon sukaaɓe ɓen ka hamman ɗon ɗon, anndaa ɓe koye koyɗe men, menen mawɓe rewɓe. Wallahi. Ko ɓeydugol accitugol hakkil tan. Hara teddina mawɗo ka yiwɗaa mo o, etoɗaa, wooɗaa ko jannguɗaa junngo makko. Because mawɗo kadi ko library, ko anglais wiyata kon library. Français inna bibliothèque. Eyi. Ko noon. Sabu ko wonɗaa yewtude ɗo, kala jooɗiiɗo no ndaara. Tawa woɓɓe ɓen no fuɗɗa nande. E anndi ko ɓe ɓattoto moƴƴa, ɓe heɗoo ɓe ne, machallah. Anndi ko ɓeydi kam loomnu haa mbattumi waɗ audioji, miɗo lebita geɗe Fulɓe. E hitaan Baro laami, ɓe mbi Baro wonaa Pullo, mbimi ɓe Baro. Mi tawi ɗo wiyetee Haare Lawo. Nder Fuuta Tooro yettaaɓe Baro, yahi Gurel Umar Li haa naati Kayhayɗi. Miɗo heen acciti hakkil, yettaaɓe Baro ɓe toon keewi tep. Ɓe mbi Baro wonaa Pullo, min ko Pullo. Anndi no mi taƴaani haala ma. Anndi enen Fulɓe, en ƴoƴu haa ɓurti. E yaha e ɓe innay sa yehi e nokku, sa faala wonande ma nde yo moƴƴu. Sa tawi ɓe uddi yitere wootere, uddu ndeya. E gasi. Enen Pullo, a yiyay goɗɗo yaha hay sansa innde nde, e yettoode nde, jokka ɓen ɗon. Eyi. Ko siɗɗo mum aroyta inna ɓe o naani yettaade. Eyi. Jooni no hara o heɓii toon ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe fof ƴetti nden yettoode. Yettoode. Ayi, kono hara iwdi ndin. Iwdi ndi. Ko Pullo. Gasata. Ko ɗum waɗi, goonga ɓe yettoode alaa frontière. Ko ɓeydugol tun accitugol hakke. Comme ni no mbiyata ni Salla e Wele, ɗum fof wonaa jettooje. Ɗe ɓooyaani. Ko jettooje hannde, kono ɗe ɓooyaani. Sabu Sall, lamtooro mbo Gede, on addi Sall. Ko laamɓe ngonɗo ko salotooɓe, ɓe mbi, "He, ɓen ko salotooɓe, ɓen ko salsalɓe de." Ko ɗum addi yettoode hanti wiyee Sall. Jolfuɓe heewɓe ɓe ɗo, ɓe njettee Sall. Mi wiya ɓe yettoode mon nde on nganndaa ko warrali nde. Ko e lamtooro. Si mi juumaani, on mbo aawi, waɗi leñol ngol ngonduɗen ɗo ko e télé. Ko on aawi ɗo ngol leñol. ko he mum ɓe iwi. Ko he mum ɓe iwi. Ko goonga. Kono noon, e goonga ko wiyetee ko mo yiɗi ko woni kon, e enen en nawye woni. Hay huunde araa luttude sinaa laamu Allah. Kono so a yii Porto ɓen ɓuri ken gañaade, ko ɓaa ɗemngal maɓɓe ngal winnda. Eyi. Jooni noon, machallah, alhamdulillahi, enen kadi fuɗɗaama. Kono haa jooni yimɓe ɓen no yawitii. E ko mi taƴaani haala ma. No yawitii innugol no jannga haala mum. Kono hay e école, si tawii paykoy koy ko ɓe janna huunde e haala maɓɓe, no ɓe janɗirta noon, ɓe waaway, ɓe on tuma ɓe ɓurata waawde portoore nden. Ɓaa hare ɓe anndi ko no ɗum ɗo wiyetee e haala maɓɓe kan. Kono so a anndaa huunde no wiyetee e haala ma, ari tan ɓe e wolaniima e portoore. Fii yaa maandita ɗum, ma yaa firu ɗum hono faranfance, haray no satti. No satti. E anndi, Kadijatu, ko mbiyanmi ko, sen njannguno ɗemngal men ngal, en njahata, anndi, annde puɗɗuɗaa kam yi, annde puɗɗumaa mi yi. Min hay gonɗo Libiya, mi mocca ɗo ñiiƴe makko ɗe muusi. Te ɗe muusa, téléphone kam, tega hondu ma e ñiire, mi mocca ɗe haa mbiya ɓuuɓi, mi feŋa pontoori ndi. Te ko ɗemngal men kaal mbaɗiran. Musidɓe am, mi anndinte on ko Fulɓe TV wonɗon ndaarude. Fewndo ɗo meɗen wondi ɗo e Omar Demba Sow, neɗɗo mo annduɗaa no yiɗi fii fulaagu, no faalaa senndude ganndal ko ɗaɓɓiti kon, ko tawata jamanuuji sukaaɓe aroyɓe janngo ɓe janngay heen tawa leñol ngol mulaani. On jaaraama ko jokkuɗon men kon. Sow Pullo. Fulɓe ko ɓeydi en tampin tan ko peccuɗen ko eɗen njawotiri e nder, ko ɗum njiɗmi haalde pour ittenin. Pullo kaaɓoowo, min ko mi pullo kaaɓoowo. Pullo kaaɓoowo na yawo pullo Fuuta, pullo Fuuta yawo pullo jeeri, ko ɗum poɗɗen ittu. Ko hoɗooji ɗi addi ɗum. Minen ko min haaɓatnooɓe wiya fulɓe haaɓooɓe. Kono fof ko mbimi. Fulɓe jeeri ko jeeri o mbo ɓe ngoni. Fulɓe Fuuta ko Fuuta oɗo ɓe ngoni. Ɗum addi wiya fulɓe Fuuta. Caatlinaaɓe, fulɓe Caatlina woodi. Fulakunda. Fulakunda, Jaawaringa, Seɓɓe Koliya, woni Moodu Musa Njaay en. Ɓen ɓurata yette Njaay. Rowrowɓe. Ŋallunkooɓe na woodi. E Jasarnaaɓe na woodi. Bisnaaɓe, Nduuranaaɓe. Ɗum fof ko e ɗumani. Wa'olɓe. Kono ko ɗum noon poɗɗen ittu. Ko torotoɗen tan jama on gonga ɓeya. Si goɗɗo mo wonaa pullo, si ari wiima an ka honɗum? A nana wiya min ko mi nanngam. Wii ka pullo. Enen fulɓe ɓen noon, si en jooɗike, oya no faalaa anndude an ko hedde e honto wonirɗaa. Inna min ko mi pullo ɗum ɗo. Ko ɗum ko onon fulɓe ɓen woni yewtude. Min ɗum jooni ko mi caltiiɗo. Min kala lamndiiɗo an ko kan gonɗa. Woton peccu koye mum. Sinaa ɗum ɓe peccoye on tawa o waawaa heen dara. Gasi. Te enen ɗemngal men ngal fof ko gootal ɗo haa Central Africa Republic. Mbiimi o ko gooto. Seereraaɓe ɓe ndañi leƴƴi nayi ɗi nanotirta. Saafeen, Ndut, Morola, Njeeñeen. Ɗin ɗon nanotirta, kono ko mo lamndiɗaa fof wiyan ma min ko mi seereer. Sakka enen ɗemngal men ngal, enen fof ɗen nanotira. Sa lamnda mbiya min ko mi labbo. Haɗi mbiya min ko mi pullo. Sabu rowani ɓe puɗɗiima en, mbo ɓe lamndi, sa wi ko nanngam, ɓe mbinnda ɗum. Aan ka ko min ko mi tukuloor, o winnda. Aan ka ko min ko mi ŋallunke, o winnda. Kono wi ko mi pullo rek. Wota feccu, sabu enen fof nanndi ñaraaɗe. Hannde kana o jamaanu jooni, ñaraaɗe ɗe ɗe ɗiba seertu. Kono e mawɓe men en fof ko ñaraaɗe goote. Nden noon miɗo ñaago Allah yo Allah waɗ en ngonen neɗɗo gooto. Amiin ya Rabbi. Bi jaahi Nabil Mustafa. Miɗo anndi hannde en taƴay ɗo tun yewtere nden, haa laawol ko ɓaa ko hannde fuɗɗiɗen. Kaa ko honɗum wiɗaa no woodi ko waynondiraa e jamaa on hannde, ko acciraaɓe? Min kay ko mbattilanmi ɓe tan, yo en ngon gooto. Wota mbo jaɓi fecci, min ɗoon woni kam problème. Min ko mi nanngam, min ko mi nanngam. Sa wi min ko mi pullo Fuuta Jallo njettaɗaa. Sa wi oya ko kaaɓo o wiima ko Jallo. Sa wi oya labbo o wiima min ko Jallo. Ngonen gootum. Wiyte ko mi pullo. Kono ko mi tukuloor. Te tukuloor ɓooyaani. Second World War o ko mbo gasi ko tukuloor sosaa. Ko e daande français. Fof ko on couleur. Ko koola gooto. Tukulor. Tukulor. Andi Second World War mo gasi on the 8 August 1945. Fulɓe buy yahuno on hare. Voilà. Ko ɓe ngarti ko noon ɓe mbi on, ɓe fof ko koola gooto, wiya on couleur. Tukulor. Tukulor. Tous les on couleur. Kono wonaa ko ɓooyi, kono ay hannde Tukulor wiima, "Min ko mi Tukulor, mi wonaa e Pullo nanngam, min ko mi Tukulor." Ngaccen ɗum, ngonen winndere wootere, ngonen Pullo rek ko Pullo. Jaaraama. On calminaama, on njettaama haa saa goɗɗo. Kadiatou Diallo, a jaaraama. Jaaraama Sow Pullo, musidɓe an jokkuɓe en Fulɓe TV fewndo ɗo, haray ko haa ɗo men aranno on. Haray meɗen yetta caméraman on non, mi yetta kadi Sow ko iwri ka makko haa o hewti ka place amen ɗo, fii yewtudugol amen heɓon hen ko janngon. Mi yejjitaani non Samba Gelaajo Mbaalo haa France, mo annduɗaa kanko tambiti Fulɓe TV. Haray njaaraama ko jokkuɗon men kon, haray toujours meɗen wowlude, ko onon jeyi télé on, yalti e tambitoɗon, waawen yewtude ko ɓantata leñol ngol e o programme on. Hara on jaaraama. Haray ko min musidɗo mon Kadidiatou Diallo. Ɓe yetta noon kadi Ablaye Mbaalo, kan kadi himo tawa e men, kono hannde junngo mo no nanngi seeɗa. On jaaraama haa laawol goo. Ɓenni ko suttini accini addi haala, alaa ko tongi gere si bontondirama. Ndaare Fulɓe TV. Fulɓe TV ko télévision mo annduɗaa, kala ko annduɗaa Pular no e mum, hara himo ton. Waɗee subscribe jooni jooni, Fulɓe TV no weli haa. E ɗaɓe Fulɓe, e mbimi moy nden leyti men ndi, e koneli koɗen leyti men ndi, e sabu ko ngeeru laamotako. Ɓe anndanno ko hoko tabital pulaagu yahata. E kala ko neɗɗo woni, yo wonir Allah. Te ngannden fof no waawo haa heede e barke. Barke alaa baaxo.